Ila an jaa abaha, haa ɓe ngari to bammum suka debbo, wa huwa Shu'aybun alayhi salam. Wa indahu, ene ɗo Shu'aybu ɗo, isha'an, hirande. Fa qala lahu, o wi mo, ijlis, jooɗo, wa ta'ashsha, ñaamen. Qala Muusa wi, akhafu, miɗo hula, an yakuna, nde laatoto ñaamde ma nde, iwadan, wona njoɓdi, mimma saqaytu, immaade e ko njarnumi, lahuma, wonande sukaaɓe rewɓe ɓe. Muusa wi Shu'aybu, wa inna ahlu baytin, minen ko min yimɓe suudu, la natlubu, min dartata, ala amali, e golle, khayrin, moƴƴe, iwadan, njoɓdi. Qala Shu'aybu wi mo, la, ala, aadati, aadam, wa aadatu, e aada, aba'i, baabiraaɓam, nuqri dayfa, min teddina koɗo, wa nut'imu ta'ama, min ñammina ñaamde. A nani de, fa akala, o ñaami, wa akhbarahu, o habri Shu'aybu bi haali, e kabaaru makko, o wadde yimɓe Fir'awna. Falamma qassa, nden o yewti. A nani, falamma ja'ahu, nden o ari e Shu'aybu, wa qassa, o yewti, alayhi, e Shu'aybu, alqasasa. Shu'aybu wi mo, la takhaf, wota hul, najawta, a daɗi, min alqawmi, immaade yimɓe, alzalimina, tooñ. Idh la sultana li Fir'awna. Fir'awna laamu mum alaa, ala Madyana, e wuram ɗo. Laamu makko yettaaki ɗo. Qalat ihdahuma, gooto e sukaaɓe rewɓe ɓe mbi, woɓɓe mbi ko mawɗo o, woɓɓe mbi ko tokooso o. Ya abati, e hey ma baaba, ista'jirhu, yennino mo. Yonni nanngu mo ko golloowo. Inna khayra, ko ɓuri moƴƴude, man ista'jarta, ɓe aɗa gollina, alqawiyyu, ko cembinɗo, al aminu, koolaaɗo. Addani suka debbo o wiide ko cembinɗo, o itti e dow ɓunndu hayre, ko worɓe 10 ngittanno hayre nde. Ɗum ɗo woni sembe o. Hoolaare nde ko korle cuka debbo o yalti. O wi suka debbo o yo won caggal makko, holla mo laawol. Ɗum addani debbo ni. Qala Muusa wi, Shu'aybu wi mo, inni min o uridu, miɗo yiɗi, an unkihaka, nde ndesnatumami, ihda, gooto, ibnatayya, ɓiɓɓam rewɓe, haatayni, ɓe ɗiɗo, mawɗo o e tokooso o. E dow Aisha, ko a nani de sharɗi, ala, e dow an ta'jurani, nde ngollanta kam, samaniya hijajin, duuɓi 8. Fa in atamamta, sa timmini, ashran, 10, fa min indika, ɗum ko to ma immori. Wa ma uridu, Shu'aybu wi mi yiɗani, an ashuqqa, nde tampinanmi, cattinanmi, alayka, e dow ma. Sa tajiduni, aɗa fay tawde mi, insha Allahu, so Allah jaɓi, min as-salihina, miɗo jeyaa e moƴƴinɓe timminde aadi ndi. Qala Muusa, Muusa wi, dhalika alladhi qultahu, nde ɗo huunde nde kalɗa nde, bayni, hakkundam, wa baynaka, e hakkunde ma, ayyamal ajalayni, kala gootel e laje ɗe ɗiɗi, qadaytu, timminmi, fala udwana, jaggirgol alaa alayya, e dow am. Bi talabi, e dartireede, a ziyadatu, ɓeydude, la ziyadati, ɓeydude, alayhi, e lajal ngal. Wallahu, Allah, wakilun, ko deenoowo, ala ma naqulu, ko kalɗo. A nani de, ɗum woni ko wi. Fa tammal aqdu bi dhalika. A nani de, fimde nde timmi, wonde omo gollana Shu'aybu. Wa amara Shu'aybu, Shu'aybu yamiri ibnatahu, ɓiyi ko debbo, an tu'tiya Muusa, yo hokku Muusa asan sawru, yadfa'u bihi siba'a, o duñira ɗum daddooji, an ghanamihi, ga ndammiri makko. Wa kanat, laatinooma, asal anbiya, a nani de, cabbi annabaaɓe, indahu, ene to Shu'aybu to, annabaaɓe heewɓe cabbi mumen, omo mofti. Fa waqa'a fi yadiha, yani junngo suka debbo o, asa Adam, sawru baaba Adama, min asil jannati, ko leɗɗe aljanna. Fa akhadhaha Muusa, Muusa nanngi sawru ndu, bi ilmi Shu'aybin, e ganndal Shu'aybu. Annabaaɓe Allah ne laaɓi de. So tawi ko gooto e men wonno tan, mbiyata ko alaa, nawtu ndu ɗo, addu wondu. Kono kanko wonaa noon. Omo anndi ndu ɗo sawru ɓiɗɗo debbo o hokki Shu'aybu, ko sawru baaba Adama, ko leɗɗe aljanna, kono o haɗaani. E jokku yaha. Allah wi nde timmini Muusa, Muusa, al ajala, lajal ngal. Wa sara, o yaadi, bi ahlihi, e joom suudu makko. Anasa, o soyni, min janibi, bannge, at-tuuri, hayre, naaran, jeynge. Qala li ahlihi, o wiyani joom suudu makko, umkusu, ñiiɓe ɗo, inni min o Muusa, anastu naaran, mi soyniima jeynge. La'alliya, mbeɗa min, aatikum, mbeɗa addana on, min ha immate dey jeynge to, bi khabarin, e kabaru laawol, tawa ko ɓe majjuɓe, aw jizwatin, walla docotal, Minan naari, e jeynge, la'allakum, mbele onon, tastaluna, oɗon ngito. Falamma ataha, nden Muusa ari to jeynge to, nuudiya, o ewna, min shaati'i, e bannge, alwaadi, caangol, al aymani, ñaami Muusa, ñaamo Muusa, fil buq'ati, e dingiral, al mubarakati, baɗangal barke, wonande Muusa, sabu ko ɗoon o nani haala Allah, mina shajarati, immaade e lekki. An ya Muusa, e hey ma Muusa, inni, min kaaldoowo e ma o, ana Allahu, min woni Allah, Rabbu, jeyɗo al aalamiina, winndere. Wa an alqi, werlo, asaaka, sawru ma. O werlino, falamma ra'aha, nden Muusa yi'a sawru ndu, tehtazzu, e ndu dilla, ka annaha, ma wi sawru ndu, jaanun, ko cawel kelli, walla o ruŋti, mudbiran, omo hoɓɓuki caggal, walam yu'aqqib, o ruttitaaki, o yeccitaaki. O ewna, ya Muusa, e he ma Muusa, aqbil, huccita sawru ndu, wala takhaf, wota hul ndu, innaka, an, minal aminina, jeeɗa koye hoolaaɓe. Usluk, nannu, yadaka, junngo ma, fi jaybika, e daande wutte ma, takhruj, ngo yalta, baydaa, ko ngo ranewo, min ghayri su'in, ko alda e ñaw kala. Wadmum, takku, ilayka, fewde e ma, janahaka, bannge ma, minar rahabi, immaade e kulol. Ɗum woni ko wi. Fa dhanika, ɗee ɗoo geɗe ɗiɗi, sawru ndu e junngo ngo, burhanani, woni hujjaaji ɗiɗi, mursalani, nelaaɗi ɗiɗi, min rabbika, immaade e joome, ila Fir'awna, fewde e Fir'awna, wa mala'ihi, e dental mum, innahum, kamɓe, kanu, ɓe laatiima, qawman, ko ɓe yimɓe, fasiqina, yaltuɓe ɗoftaare. Qala Muusa wi Allah, Rabbi joomam, inni, miin o Muusa, qataltu, mi wari, minhum, immaade e maɓɓe, nafsan, fittaandu. Fa akhafu, miɗo huli, an yaqtuluni, nde ɓe mbardata kam, bihi, sabu mo mbarmi o. Wa akhi, musiɗɗam Harunu, Harun, huwa Haruna afsahu minni, ɓe ɓuri kam laaɓde, lisanan, ɗemngal. Fa arsilhu, nel mo, ma'i, wondude am, ridan, o wona ballam. Yusaddiqni, o gonɗinanami. Inni, min, akhafu, miɗo huli, an yukadhibuni, nde ɓe pennata mi. Qala, Allah wi mo, sanashuddu, miɗen pay cembinde, adudaka, ceeɓle ma, bi akhika, e musiɗɗo ma o. Wa naj'alu lakuma, min mbaɗana on sultanan, poolgu e dow maɓɓe. Fala yasiluna, ɓe njettortaako, ilaykuma, fewde e mon, bi su'in, e bonande. Idhaba, njaade, bi ayatina, e kaawisaaji amen. Antuma, onon, wa man ittaba'akuma, kala dewɗo e mon. Al-ghalibuna, woni foolooɓe, lahum, wonande ɓe. Falamma ja'ahum, nden adde maɓɓe Muusa, Muusa, bi ayatina, e kaawisaaji amen, bayyinatin, peeñɗi. Qalu, ɓe mbi, ma hadha, wona ɗum ɗo, illa sihrun, so wona binangu. Wa ma sami'na, min nanani, bi hadha, e ko Muusa addi ko, ka'inan, ene woodono, fi ayyami, e ñalawmaaji, abaina, waabiraaɓe meɗen, al awwalina, adiiɓe. Wa qala Muusa, Muusa wi, Rabbiya, joomam, a'lamu, kanko ɓuri anndude, biman jaa, mo ne adda, bil huda, e peewal, min indihi, immoraade to makko, wa man takunu lahu, emo jogor laatanaade aqibatu battande, addaari, galle jettaaɗo. E ɗum woni ko wi, innahu, ko woni fii, la yuflihu, maletaake, alzalimuna, tooñirɓe ko'e mumen keefeeru. Wa qala Fir'awnu, Fir'awna wi, ya ayyuhal mala'u, e hey mon dental, ma alimtu lakum, mi anndana on. E ɗo holluma o jogoraani wonde Allah haa laakara. Allah kay wiyata mi anndana, Allah ne wiya mi annda. E ma alimtu lakum, mi anndana on, min ilahin, e deweteeɗo, gayri, ko jiida e am. Fir'awna wi, fa awqid li, kuɓɓane kam, ya Hamanu, e hey ma Haman, ala tini, e ɓakkere. Faj'al li, mbaɗanon kam, sarhan, sooro towngo, li alliya, mbele min, attali'u, miɗo ƴellito, ila, fewde, ilahi, Allah Muusa, Muusa. Mi ndaara holno Allah makko wayi. Wa inni, min, la azunnuhu, miɗo sikki mo, minal kazibina, on jeyaa e femɗe. Fo wi ko nelaaɗo Allah ko. Wastakbara, mawnikini, huwa, kanko Fir'awna, wa junuduhu, e konuuli makko, fil ardi, e leydi Misra. Mawnikinaare nde ngannduɗaa, bi gayril haqqi, nde aldaa e goonga. Wa zannu, ɓe njenana, Ɓe cikki annahum, ɓe cikki annahum kamɓe, la yarji'una, ɓe nduttotaako, ilayna, fewde e amen. Fa akhadnahu, min nangi mo, wa junudahu, e konuuli makko, fa nabadnahum, min berliɓe, fil bahri, e nder maayo haaɗungo. Ɓe njooli, fanzur, ndaar, kayfa kana, hono laatori, aqibatu, battande, azzalimina, tooñɓe ko'e mumen. Wa ja'alnahum, min mbaɗi to ɓe to aduna, ahimmatan, ko ɓe ñontinorɓe, ko ɓe hooreeɓe, noddooɓe faade keefeeru. Yad'una, eɓe nodda, ilan naari, fewde e jeynge. Wa yawmal qiyamati, ñande darnga, Allah wi, la yunsaruna, ɓe mballetaake duñaneede leepte Allah. Wa atba'nahum, min ndewne maɓɓe, la'natan, gacce, fi hadhihi dunya, e oɗo aduna. Wa yawmal qiyamati, ñande darnga, hum, kamɓe, minal maqbuhina, ɓe jeyaa koye woɗɗitinaaɓe yurmeende Allah. Allah wi, wa laqad atayna, wallahi min kokki Muusa, annabi Muusa, alkitaba, deftere Tawreeta, min ba'di, caggal ma ahlakna, nde min kalki, alquruna, leƴƴi, al ula, gadiiɗi, yimɓe annabi Nuuhu, yimɓe annabi Huudu, yimɓe annabi Salih. Basaira, ɗum ɗon ko hujjaaji, ko yiirude, linnaasi, wonande yimɓe. A nani de, ɗum woni ko wi, hujjaaji wonande, wa hudan, ko peewal, immaade e majjere, wa rahmatan, ko yurmeende, wonande on goonɗinɓe defte ɗe, la'allahum, mbele kamɓe, yatadakkaruna, eɓe mbacco. Wa ma kunta, a laataaki, aan o Muhammad, bi janibi, aɗa bannge, al gharbiyi, hirnaange bannge Muusa. Id qadayna, tuma nde min mbahayi, ila Muusa, fewde Muusa, al amra, kabaaru neleede mo faade Fir'awna e yimɓe mum. Wa ma kunta, a laataaki, mina shahidina, aɗa jeyaa e seediiɓe ɗum ɗon, saka nganndaa ɗum, saka kabaraa ɗum. Walakinna, kono minen, ansha'na, min tagi, qurunan, leƴƴi caggal Muusa. Fa tatawala, juuti, al umru, nguurndam, alayhim, e dow maɓɓe. Fa nasul uhuda, til uluma, gannde a nani de ndappi, wanqata al wahyu, a nani de wahyu taƴi, fa ji'na bika, min ngaddu ma rasulan, ka nelaaɗo. Wa awhayna ilayka, min mbahayi e dow ma, khabaru Muusa, kabaru Muusa. Wa ma kunta, a laataaki, sawiyan, aɗa ñiiɓi, fi ahli Madyana, e yimɓe wuro Shu'aybu, tatlu, aɗa jannga, alayhim, e maɓɓe, ayatina, aayeeje amen. Walakinna, kono minen, kunna, min laatima, mursilina laka, minen ngoni nelɓe ma, wa ilayka, e faade e ma, bi ikhbaril mutaqaddimina. Allah wi, wa ma kunta, a laataaki, bi janibi, aɗa bannge, atturi, hayre, id, tuma, nadayna, nde min ngewni yo Muusa nanngir deftere mum semmbe. Walakin, kono, arsalnaka, min nelima, rahmatan, ka yurmeende, min rabbika, immoriinde to joome, li tunzira, haa njertina, qawman, yimɓe, ma atahum, araani e yimɓe ɓe, min nadhirin, e jeertinoowo, min qablika, ko adima, la'allahum, mbele kamɓe yimɓe ɓe, yatadhakkaruna, eɓe mbacco. Walawla, sinno ko haɗi, an tusibahum, nde heɓi musibatun, musiba, bima qaddamat, ko ardini, aydihim, juuɗe maɓɓe. Walawla, ko haɗi, an tusibahum, nde heɓi ɓe musibatun, musiba, walla alaa wata musiba heɓde ɓe, bima qaddamat, ko ardini, aydihim, juuɗe maɓɓe. Fa yaqulu, ɓe mbiya, rabbana, joomi amen, lawla, ko haɗi, arsalta, nela, rasulan, nelaaɗo, ilayna, fewde amen. Fa nattabi'a, min ndewa, ayatika, aayeeje ma ɗe nelaaɓe ɓe nela e dow mum ɗe. Wa nakuna, min laato, minal mu'minina, miɗen jeyaa e gomɗinɓe. A nani de, ɗum woni ko ɓe. Falamma, nani de, falamma ja'ahum, nden are maɓɓe, alhaqqu, goonga, ɗum woni Muhammad, min indina, immoriiɗo ga amen ga. Qaalu, ɓe mbiya, lawla, ko haɗi kanko Muhammad, utiya, o hokke, misla, yeru ma utiya, ko hokkono Muusa, Muusa. No mbaɗɗa fof a heɓata jam. Ko haɗi mo heɓde junngo Muusa ngo, ko haɗi mo heɓde sawru Muusa ndu, e ko nanndi heen. Allah wi, awalam yakfuru, mate ɓe njeddaano, bima utiya, ko hokkano Muusa, Muusa, min qablu, ko adi. On kay ɓe ngaddu yedduɓe. Qaalu, ɓe mbi, e kabaaru Muusa e Muhammad. Ɓe mbi sahiraani, ko wileeɓe ɗiɗo. A nani de, Muusa ko bileejo, Tawreeta ko mbileewu. Muhammad ko bileejo, Qur'aana ko mbileewu. Tawahara, ɓe mballondiri e dow mbileewu ngu. Wa qaalu, ɓe mbi, inna, minen, kafiruna, ko min yedduɓe, bi kullin, kala gooto e ɓeeɗo annabaaɓe e defte maɓɓe. Qul lahum, Muhammad, wiyam ɓe, fa'atu, ngadde, bi kitaabin, e deftere, Min indillahi, immoriinde to Allah. Huwa, tawa deftere nde, ahada, ɓuri fooccaade, ɓuri laaɓde, minhuma, e Tawreeta e Qur'aana. Attabi'uhu, mi rewa e deftere mon. In kuntum, son laatima, sadiqina, kon gonɗuɓe. A nani de, ɗum woni ko wi. Fa in lam yastajibu laka, so ɓe nootanaaki ma addude deftere ko jiida e defte ɗe ɗiɗi, fa alam, anndu, annama yattabi'una, kamɓe ɓeɗo ɓe ndewata, ahwa'ahum, ko belaaɗe maɓɓe keefeero. Allah wi, wa man, hay gooto ala, adallu, ene ɓuri majjude, mimman, immoraade on, ittaba'a, dewɗo, hawahu, belaaɗe mum, bi gayri, ko jiida, hudan, peewal, min Allahi, gimmoringal to Allah. Inna Allaha, Allah, la yahdi, Allah fewnata, alqawma, yimɓe, a nani de, alzalimina, tooñirɓe ko'e mumen keefeero. Allah jogoraani fewnude ɓen. E ɗum woni ko wi. A nani de, ɗum woni ko wi. Wa laqad wassalna, Allah wi, wallahi min peññini, lahum, wona, la'allahum, mbele kamɓe, yatadhakkaruna, eɓe mbaccoo, ɓe gonɗina. Alladhina, ɓen, ataynahum, ɓe min kokkuno, alkitaba, deftere, min qablihi, ko adii Qur'aana, hum, ɓen, yu'minuna, ene gonɗini, bihi, e Qur'aana. Ɗum woni ko wi. Nazalat, aaya o jippi, fi jama'atin, ko e dental, aslamu, eɓe njaɓi Allah, minal yahudi, jeyaaɓe e yahudiyankooɓe. A nani de, ɗum woni ko wi. Ko Abdillahi bini Salami, ko wayno oɗo gorko. A nani de, ɗum woni ko wi. Ko wayno oɗo gorko. A nani de, ko wayno oɗo gorko. A nani de, wa gayrihi, wa minan nasara, e tuubakooɓe. Qadimu, arnooɓe, minal habashati, immaade Habash. A nani de, fi ɗum woni ko wi. Minal habashi, immaade Habash. Wa mina Shami, e immaade Sham. Qala Ibnu Abbas, Abdullahi ibnu Abbas o wi, nazalat, aaya o jippi, fi 80, koye 80, min ahlil kitaabi, e yimɓe defte, 40, 40, min Najrana, ngiwi ko Najrana, wa 32, 32, minal habashati, ngiwi ko Habash, samaniyatun, jeetato, min ahli Shami, ngiwi ko Sham. Wa qila, wiyama, innaha, aaya o, nazalat, o jippi, fi 40 rajulan, koye worɓe 40, qadimu, arnooɓe, ma'a, wondude Ja'far ibni Abi Talibin, e oɗo gorko, minal habashati, immaade Habash, amanu bin nabiyyi, eɓe gonɗini annabi, sallallahu alayhi wa sallama, falamma ra'aw, nden ɓe nji, ma bil muslimina, ko woni e julɓe, minal hajati, haajuuji, wal khasasatu, a nani de, geɗe keeriiɗe, walla mbiyeya caɗeele. Qaalu, ɓe tawi julɓe ɓe ene ngondi e caɗeele. Qaalu, arnooɓe ɓe mbi, ya Rasulallahi, e hey ma nelaaɗo Allah, inna lana amwalan, minen de miɗen jogii jawɗeele. Fa in azinta lana, sa sakkitini min, a yamiri min, in sarafna, min njaha, fa ji'na, min ngadda, bi amwalina, e jawɗeele amen, fa wasayna biha, min kokka e jawɗeele ɗe almuslimina, julɓe. Fa azina lahum, nelaaɗo yamiri ɓe, fansarafu, ɓe njehi, ƴeewtan, fa ataw, ɓe ngaddi, bi amwalihim, e jawɗeele maɓɓe, fa wasaw biha almuslimin, ɓe nani de, ɓe keññi heen julɓe. Wal maqsuda, ko faandita, a nani de, min qasdi, faandaare, haula'i, ɓeeɗo, assana'i, ko mantoore, alayhim, e maɓɓe, wal fakhri bihim, wasoraade ɓe, alal mushrikina, e dow heeferɓe. E holno ɗum wayi? Allah wi, wa idha yutla, so janngaama, alayhim, e dow maɓɓe, Qur'aana, qaalu, ɓe mbiya, amanna, min gonɗini, min gonɗini, bihi, e Qur'aana. Innahu, oo ɗoo Qur'aana, alhaqqu, ko goonga, min rabbina, gimmoriiɗo to Joomi amen. Inna, minen, kunna, min laatiima, muslimina, miɗen jaɓi ngootimpaagu Allah, min qablihi, ko adii nande min Qur'aana. Ulaa'ika, ɓeen, yu'tawna, eɓe kokke, ajrahum, njoɓdi golle maɓɓe, marratayni, laabi ɗiɗi. Sabu ɓe ngoonɗini defte ɗiɗi, ɓe ngoonɗini Tawreeta, ɓe ngoonɗini Qur'aana. Bima sabaru, sabu ko ɓe muñi gollirde ko woni e defte ɗe. Wa yadra'una, eɓe nduñira, As-sayyi'ata, golle bonɗe, minhum, e maɓɓe, bil hasanati, e moƴƴere. Wa yunfiquna, eɓe nafqa, mimma razaqnahum, immaade e ko min jelnooɓe. Wa idha sami'u, so ɓe nani, al-laghwa, haala meeranteewa walla bonka, ko wayno ƴattoore, ko wayno lorleede immaade e heeferɓe, a'radu, ɓe ŋorno, wa qalu, ɓe mbiya, lana, ene woodani min, a'maluna, njoɓdi golle amen, wa lakum, ne woodani on, a'malukum, njoɓdi golle mon. Salamun, kisal, alaykum, yo wone mon. Illa la nabtaghi, minen min ɗaɓɓata, aljahilina, majjuɓe. Wa nazala, aaya jogorɗo arde o jippima, fi hirsihi sallallahu alayhi wa sallam, ko reerɗude annabi o, imanaagal ammihi, bappaño makko Abi Talibin. Allah wi Muhammad, innaka, an de, la tahdi, a fewnata, man ahbabta, mo jiɗɗa feewa. Mo jiɗɗa feewa, an a wawa fewnude on. Walakinna Allaha, kono Allah, yahdi, Allah ne fewna, man yasha'u, mo jola fewnu. Wa huwa, kanko Allah, a'lamu, ɓuri anndude, bil muhtadina, e feewoɓe. Wa dhalika, ɗum ɗo, annahu lamma ihtadaratuhu lwafatu, nde jettima Abi Talibin mayde, mayde are makko, ja'ahu, are makko, Rasulallahi, nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Wa qala, nelaɗo wimo, ya ammu, e he ma bappañam, qul, wi la ilaha illallah. Ɗo leliɗa wi la ilaha illallah. Kalimatan, konngol, ahajju laka biha, mi hujjinoro konngol ngol, indallahi, to Allah. Tinno haalngol ɗo konngol gotol. Wi la ilaha illallah ɗo mayata ɗo. Janngo darnga mi darano ma darnde hujjodirde Allah batte a haali konngol ngol. A nani de? Fa qala Abi Talib wi, ya yabna akhi, e hey ma ɓi musiɗɗam. Qad alimtu, miɗa anndi, annaka, an de, la sadiqun, ka gonɗuɗo. Walakinni, kono min, akrahu, miɗa aña, an yuqala, nde wiyete, jaza'a, Abi Talib huli indal mawti, sanga nde are mayde. Miɗa huli wata ɗum haalede caggal am. Walawla an yakuna alayka, sinno wana wote wonde e ma. Wa ala bani abika, e ɓiɓɓe bamma en, ghadadatu, mettere, ba'adi, caggal am, la qultuha, mami haal konngol ngol. Wala aqrartu biha, mami ɓumnir konngol ngol, ayna ka yitere ma. O wini nelaɗo Allah, endal firaɗi, sanga nde garɗen e sertude. Lima ara, sabu ko min Abu Talib miɗa yiya, min shiddati, sattude, wajdika, sunnu ma, wa nasihataka, laaɓe nderu ma. O woni e yimde kanko bappaño. O wi, "Walqad alimtu bi anna dina Muhammadin min khayri adyanil bariyati dina. Lawla al malamatu aw hidara masabbatin la wajadtani samhan bidhaka mubayyina." E woni e yimde ɗiɗo jimɗi. O wi, "Walqad alimtu." Wallahi miɗa andi bi anna dina Muhammadin, oɗo diine Muhammad, min khayri, omo jeya ko ɓuri moƴƴude, adiyani, diineji, albariyati, windere diinani diine. O wi diine fof meɗɗo arde ko Muhammadu o ɓuri. Lawlal malamatu, sinno wanano ñiŋore caggal am, aw hidara, walla rentade, masabbatin, yennede caggal nde maymi, la wajadtani, a tawan kam, samhan, miɗe newi, mubayyinan, miɗe feññini, bidhaka, e diine ma o. Walakinni, kono min, sawfa yama amutu, mi maya, ala millati, e laabi al ashyakhi, nayeɓam. O winani mawɓam. E Abdul Muttalib, Hashim mo Bani Abdi Manafin, summa mata, tan o maayi. Tan o maayi. Fa ata Aliyun, Aliyu ari. Ƴeew oɗo gorko caliɗo jaɓde Allah o ko bamum Seydina Ali. O ari kay ngo Aliyu ari linnabi sallallahu alaihi wasallam. Wa qala lahu Aliyu wiyan an nelaɗo Allah. Ammuka dhalu, bappaño ma majjuɗo o de qad mata maayi. O wini Seydina nelaɗo Allah. Andude bappaño ma majjuɗo o maayi. Fa qala lahu, nelaɗo wimo, idhhab ya fa warihi, suurmo. A nani de, wa ma taqaddama, ko ardi, min annahu, wonde kanko, lam yu'min, o gonɗinani, hatta mata, haa o maayi. Wa sahihu, ɗum woni ko selli. Wa qila, wiyama, innahu, kanko, uhyiya, o wurtinama, wa aslama, o jaɓi Allah, ba'da, summa mata, o maayi. Nuqila hadha al-qawl, ngol ɗo konngol egga an ba'di sufiyati, ko yoga e suufiyankooɓe. Ko ɓuri jiccude tan, o maayi, a nani de, o jaɓani Allah. Ɓay ɗum woni ko wi. Wa qalu, ɓe mbiya, so min ndewi peewal ma'aka wondude e ma, nutakhattaf, min njawlete, min ardina, immade e leydi amen. Allah wi, awalam numakkin lahum, mate min kiɓininani ɓe, haraman hurum aminan koolaaɗo, tujba ene fooɗe ilayhi fewde hurum he, samaratu ɓesnooje kulli shay'in kala huunde. Rizqan ɗum ko njeɗu, min ladunna ngimmoriingo ga amen ga. A nani de, ɗum woni ko wi. Rizqan ko njeɗu min ladunna, immoraade ga amen ga. A nani de, ɗum woni ko, min ladunna immaade ga amen ga. Ƴeewe toon de kadi. Ngasande. Rizqan njeɗu min ladunna immaade ga amen ga. A nani de, ɗum woni ko wi. Walakinna kono aksarahum ko heewe maɓɓe, la ya'lamuna ngannda. Ko heewe maɓɓe ngannda. Wa kam heewi ahlakna ko min kalki, min qaryatin wuro, batirat bewirngo ma'ishataha nguura maggo. Ene weli haa maayi. Allah wi fatilka ɗuma. Masakinum ko koɗanɗe maɓɓe. Lam tuskan koɗanɗe ɗe koɗaaka min ba'dim caggal halkeede ɓe. Illa qalilan so wonaa seeɗa. So wonaa tan ɓennoowo tan ñalla ɗoon. Hay gooto hoɗaani heen. Allah wi wa kunna min laatiima. Nahnu minen alwarisina. Woni rontooɓe. Wa ma kana rabbuka, siforaaki joomi li yuhlika, muhlika omo halka alqura gure, sabu toon je gure ɗe, hatta yab'asa, ha o nela fi ummiha e hooreeɓe gure ɗe, rasulan nelaaɓe, rasulan nelaaɗo, yatlu jannga alayhim e dow maɓɓe, ayatina aayeeje amen, e ɗum woni ko wi, jannga e dow maɓɓe, aayeeje amen, wa ma kunna min laataaki, muhliki miɗen kalka, alqura gure, illa so wonaa wa ahluha, yimɓe gure ɗe zalimuna, ene tooñiri koye mum en fennude nelaaɓe. Wa ma utitum kala ko kokka ɗum min shay'in e huunde. Fa mata'u ko dakmitugol alhayati nguurndam adduniya aduna. Kala ko neɗɗo heɓi ga, hokkira tan ko dakmitaade fodde mbalkon wuurata e aduna kon. Wa zinatuha e cinkal mum. Wa ma inda Allahi, ko woni to Allah e baraaji, khayrum ɓuri moƴƴude wa abqa ɓuri heddaade. Afala ta'qiluna, mate on paamata, annal baaqi ko jogori heddaade, khayrun ɗum ɓuri moƴƴude minal fani ko gasata. Faman athara al fani, kala ɓurnuɗo ko gasata, alal baaqi e dow ko heddoto, fala aqla lahu, aqla indahu on ala haqqille. Ɓama ko jogori heddaade, ko gasata, ɓama pawa ɗum e dow ko heddoto. Aduna ko ko gasata, laakhara gasata. Lima fil hadisi, sabu ko are hadiseeje. Adduniya aduna, daaru ko galle man on mo ngannduɗaa la daara lahu, galle alana ɗum. Galle ma to woni nokku ma ni, a ala galle e si koye aduna. Wa maalu ko jawdi man on mo ngannduɗaa, la maala lahu, jawdi alana mo. Jawdi ma ni jogiɗaa ndi, famɗi ko jeyɗaa heen. Wala ha ene woodani aduna, wala ha yajma'u, ko aduna renndinanta man on mo ngannduɗaa la aqla lahu, mo ala haqqille. Wona renndinde nde ne harmi, ko accude ko Allah ko tan kucca e renndinde nde woni haala ka. Wonani de, wona renndinde nde ne boni. Ta renndini ko laaɓi, ene wi cer, a itti heen haqqeeji ɗi Allah wi ya ittuɗi. Ɗum kay ɓeydantuma ko jam. Walillahi darru Shafi'i haysu qala, inna lillahi, Shafi'i ne yima ɗo, lillahi ibadan futana. طلقوا الدنيا وخافوا الفتن، نظروا فيها فلما علموا أنها ليست لحي وطنا، جعلوها لجة واتخذوا صالح الأعمال فيها سفنا. Imam Shafi'i wi, inna lillahi, ene woodani Allah, ibadan jiyaaɓe, jiyaaɓe ɓe futana ko ɓe ƴoƴɓe. Tallaqu dunya, ɓe ceere aduna, wa khafu, ɓe kuli al fitna, fitina maayde walla fitina nguurndam. Fitina maayde ko nde neɗɗo maayata, welondiraani e Allah. On ɗon ko fitina. Fitina nguurndam ko huccande aduna tan acca ko Allah ko. Ɗum woni fitina nguurndam. Tallaqu, ɓe ceeri, wona ɓe mbaɗi noon. Nadaru, ɓe ndaari, fiha, e aduna. Imam Shafi'i, jeyaaɓe Allah ɓe ndaari aduna. Ndaarki teskuya. Falamma alimu, nden jeyaaɓe ɓe nganndi. Annaha, oɗo aduna. Laysat, o laataaki, watanan, ko hoɗorde, li hayyin, wonande guurɗo. Heddotaako ɗo. Ja'aluha, ɓe mbaɗi aduna o lujjatan, ko tewru maayo. Wattakhadhu, ɓe njogiti, saliha, moƴƴuɗum, al a'mali, golle, sufunan, ko laaɗe, fiha, e taccirde tewru. Ni tan de wayi. Aduna kay ko waɗi ɗum, ɓe mbaɗi ɗum kono maayo ni. Ɓe ɓami golle moƴƴe, ɓe mbaɗi ɗum laana, ɓe njooɗi heen, eɓe tacciroya ndiyam ɗam. Wa laysal murad. Ceerno wi wona ko muuya min zalika ko jangta ɗo. Tarku dunya, accude aduna, ra'san, haa laaɓa. Wal khuruja, e yaltude, anha, e aduna, bil marrati, laawol gootol. Alaa, wona ɗum. Bal, ɗaccu, al muradu, ko muuya. La yaj'aluha, wata o waɗ aduna, akbara hammihi, kanum ɓuri mawnude e himme makko. Wala mablaga, wona kattuɗi, ilmihi, gandal makko. Wa innama ya'lubu dunya, o dartirta aduna o, li yasta'ina biha, ha wallinoro aduna o, ala khidmati, e gollande, rabbihi, joomiko. Ɗum de yo wona mo e aduna. Yakuna, ha aduna o wona, mazra'atun, kanum woni soñirde, li akhirati, e laakhara makko. Ko kala ko heɓa laakhara, ko ɗo kay remete, ɗo hiwete, fof ko ɗo watte, soñoye laakhara. So tawi ba moƴƴi, ɗum tawoyta toon. Sababu boni, yo Allah dandu en. Lima fil hadis, nelaaɗo Allah ne wiya, ni'mal maalu, taare jawdi, as-salihu, moƴƴiri. Taare jawdi moƴƴiri. Fi yadi, e junngo, ar-rajuli, gorko, as-salihi, moƴƴo. Taare jawdi moƴƴiri. Nde Allah itti kadi waɗe juuɗe gorko moƴƴo, ene nafqa e laawol Allah. Ɗum woni ko o wi. Fal mudirru, ko lorlata kay, shughlul qalbi, ko soklirde ɓernde tan e aduna. An ko ɗum tan woni himme, a nani de sohla ma. Wan niyyatu, anniya, as-su'i, bonɗo. A nani de, ɗum woni ko o wi. Wastufida minhu anna aqla nnasi, anna, haqqillaaji yimɓe, al mushtaghiluna, ko soklirɓe, bi ta'atillahi, ɗoftaade Allah. Alladhina, ɓen, ikhtaru, suɓiɓe, al baqi, ko heddoto, alal fani, e ko gasata. Wa min huna, ko ɗo, qala al imam Shafi'i radiyallahu anhu, man awsa, on basiyiɗo, bi sulusi, e tataɓal, malihi, jawdi makko. A nani de, li aqila nnasi, ɓuri haqqilde yimɓe, sarafa, yo firlir, ilal mushtaghilina, e soklirɓe, bi ta'atillahi, ɗoftaare Allah. Basiyiɗo tataɓal jawdi mum, yo firlite laawol Allah. Tataɓal ngal o wi ngal, yo firlitane sohlanɓe dartude Allah. Ɗum woni yo ɓen kokke. Allah wi, afaman wa'adnahu, mate mo min podani, wa'adan, fodoore, hanko podanaɗo fodoore o, laaqihi, omo hawre e fodoore nde. Kaman, omo wayano on mo ngannduɗaa, matta'nahu, min dakmiti ɗum, mata'a, dakmitgol, alhayati dunya, nguurndam aduna. Summa, hawsi refti kanko, yawmal qiyamati, ñande darnga, minal muhdarina, omo jeyaa e tawnaaɓe e nder jahannama. Wadhkur, siftor, yawma yunadihimullahu, ñande Allah ewni ɓe. Fa yaqulu, ay Allah wiya, ayna shuraka'i, holto renndidiiɓam, alladhina, ɓeen, kuntum, ɓe laatinoɗon, taz'umuna, oɗon ngaaƴo wonde ko renndidiiɓam. Qala alladhina, wiya ɓeen, haqqa, ɓe jojji, alayhim, e mumen, alqawlu, konngol naatde jeynge, ɗum woni hooreeɓe majjere walla majjingol. Rabbana, joomi amen, haula'i, ɓeeɗo, alladhina, ko ɓeen, aghwayna, majjini ɓe min. Aghwaynahum, min majjini ɓe, kama ghawayna, hono no min majjiri ni. Tabarra'na, min dandiniima, ilayka, feewde ma, immaade e maɓɓe. Ma kanu, ɓe laataaki, iyyana, ko minen de, ya'buduna, ɓe ndewanno sanamuuji ɗi mbiyata ni. Wa qila, wiye, ud'u, nodde, shuraka'akum, renndidiiɓe mon. Fa da'awhum, ɓe nodda sanamuuji ɗi. Falam yastajibu lahum, sanamuuji ɗi nootantaako ɓe. Wa ra'aw, ɓe njiya, al adaba, leepte. Law annahum, haani no kamɓe, kanu, ɓe laatinooma, yahtaduna, eɓe peewi to aduna, lima ra'awhu, sabu ko ɓe njiyata, fil akhirati, e laakhara. Wadhkur, siftor, yawma yunadihim, ñande Allah ewni ɓe. Fa yaqulu, Allah wiya, madha ajabtum, holko njaabiɗon, al mursalina, nelaaɓe, ilaykum, feewde e mon. Fa amiyat huma Alayhim, e maɓɓe. Al anba'u, kabaruuji, yawma idin, ñande hen. Fahum, kamɓe, la yatasaaluna, ɓe lamndondirta, anhu, ga ko ɓe lamnda ko, fa yaskutuna, ɓe ndeƴƴa. Fa amma, so tawde Allah wi man ko on taaba duttiiɗo, o tuubi acci keefeeru, wa amana, gooŋɗini jaɓde ngootimpaagu Allah, wa amila, o golli salihan, golle moƴƴe, fa asa, yaama, an yakuna, nde on laatoto, minal muflihina, ene jeyaa e malaaɓe, annajina, daɗɓe, bi wa'dillahi, e fodoore Allah. Wa rabbuka, joome, yakhluqu, joome ne taga, ma yasha'u, ko jola, wa yakhtaru, joome ne suɓo, ma yasha'u, ko jola. Ma kana lahum, laatanaaki heeferɓe, alkhiyaratu, sumgo. Sababu nuzuliha, addani jippogol aaya o, annal Walid ibn al-Mughira, oɗo gorko, ista'zama nubuwa, o mawnini annabaagal annabi. Wa nuzulul Qur'ani, e jippaade Qur'ana ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. O ndaari nelaaɗo Allah, o famɗi e gite makko, on haanaani wonde nelaaɗo Allah, haanaani hokkeede Qur'ana. Waɗi jippine hadal Qur'an, oɗo Qur'ana, ala rajulin, e dow gorko, min al qaryatayni, gure ɗiɗi, azimin, mawɓe. O wi ko waɗi Allah jippinde Qur'ana e worɓe ɗiɗo mawɓe, ma Allah haalno e ɓe. Fa nazalat hadhihi al aya raddan alayhi. Wahtalafa, luuri, al mufassiruna, tafsirooɓe, fi tafsiri, firo, hadhihi al aya, oɗo aya, ala aqwalin, e konnguɗi, kasiratin, kewɗi. Fa qila, wiyama, yakhluqu, Allah ne taga, ma yasha'u, ko jola, min khalqi, e tagoore makko. Wa yakhtaruhu, o suɓano tagoore nde, o suɓo ma yasha'u, ko jola, minhum, e maɓɓe, li ta'ati, e ɗoftaade mo. O taga e tagoore nde, e nder tagoore nde o suɓto heen ɗoftotooɓe mo. Wa qila, wiyama, yakhluqu, Allah ene taga, ma yasha'u, ko jola, min khalqi, e tagoore makko. Wa yakhtaru, Allah suɓo, ma yasha'u, ko jola, li nubuwwatihi, e wonde ɗum annabi makko. Wa qila, wiyama, yakhluqu, Allah ne taga, ma yasha'u, ko jola, Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam. Wa yakhtaru al ansar, o suɓo Madinanaaɓe, li dinihi, wonande diine makko. Wa qila, wiyama, yakhluqu, Allah ne taga, ma yasha'u, ko jola, Muhammadan, Muhammad. Wa yakhtaru, Allah ne suɓa, ma yasha'u, ko jola, ashabuhu, sahabaɓe makko, wa ummatu, e leñol makko. Ruwiya, habrama, anna Allah, Allah, nela, nani de, annabi wi, ikhtara ashabi, sahabaɓe am cuɓama alal alamina, e dow tagoore, siwa nabiyina, so wona annabaɓe, wal mursalina, e nelaɓe. Wakhtara, nelaɗo Allah wi, Allah suɓi, min ashabi, e sahabaɓe am, arba'atun, nayo. Yani Aba Bakrin, wa Umara, wa Usmana, wa Aliyan. Suɓani kam ɓeɗo nayo. Fa ja'alahum, o waɗi ɓeɗo ashabi, ko wondiɓe am. Wa fi ashabi, wone sahabaɓe am, kulluhum, kamɓe fof, khayrun, ko ɓe jam ɓolo. Wakhtara, suɓima, ummati, leñol am, ala sa'iri, e dendagal al umami, leƴƴi. Wakhtara li, joomam suɓanima kam, min ummati, immade e leñol am ngol, arba'atu quruni, qarnuji nayi, 400 ndungu, keɗɗo e annabi o, ɗum woni ko fanditi. Laqad ikhtara Muhammadan, Allah suɓima Muhammad, ala sa'iri, e dow al makhluqati, tagore fof. Wakhtara ummatahu, Allah suɓi leñol makko, ala sa'iri, e dendagal al umami, leƴƴi. Fa kama huwa, kono no annabi laatori, afdalul khalqi, kanko ɓuri tagore nde, alal itlaqi, e wellitede. Ummatuhu, leñol makko, afdalul umami, ɓuri leƴƴi kala, alal itlaqi, e wellitede. E ɗum woni koɓe. Wa rabbuka, joome, subhanallahi, senade wodani Allah. Wa ta'ala, Allah towi, amma yushrikuna. Ga ko alamu, joome ne andi, ma tukinnu, ko suuɗata, suduruhum, becce maɓɓe, wa ma yu'linuna, e ko ɓe peññinta e ɗemɗe maɓɓe. Wa huwa Allahu, kanko de woni Allah. La ilaha, deweteɗo ala, illa huwa, so wona kanko. Alhamdu, jettode, lahu, ko kanko jeyi. Fil ula, ga aduna ga, wal akhirati, e to aljanna. Wa lahu, ene wodani Allah, al hukmu, ñaawore, siwore e kala hunde. Wa turja'una, oɗon duttine, ilay, fewde Allah. Qul, Muhammad wi, Makkanaɓe, ara'aytum, kabre kam, in ja'ala Allahu, so Allah waɗi, alaykum, e dow mon, al-layla, jamma, sarmadan, e duumaade. Ila yawmil qiyamati, haa ñande darnga. Allah watti aduna o fof ko jamma. Yo annabi lamndo Makkanaaɓe. Man ilahun, hol Allah, gayrullahi, ko jiidaa e Allah baɗɗo noon o? Ya'tikum, baawɗo addande on, bi diya'in, e ndaneeri ñalawma. Afala tasma'una, mate on paamata ko haaletee ko? Qul lahum, Muhammad, wiyan ɓe, ara'aytum, kabree kam, in ja'ala Allahu, so Allah waɗi, aleykum, e dow mon, annahara, ñalawma, sarmadan, e duumaade, ila yawmil qiyamati, haa ñande darnga. O watti aduna o ko ñalawma tan, jamma alaa. Man ilahun, hol deweteeɗo, gayrullahi, ko jiidaa e Allah, ya'tikum, baawɗo addande on, bi laylin, e jamma, taskununa, pooftoɗon, fiihi, e jamma o, mina ta'abi, immaade e tampere. Afala tubsiruna, mate on njiyata ko ngonɗon e mum e goofi. Wa min rahmatihi, ene jeyaa yurmeende Allah, ja'ala lakumul layla, o waɗani on jamma, wan nahara, e ñalawma, li taskunu, haa pooftoɗon, fiihi, e jamma o, wa li tabtagu, haa ndartoyon ɓural makko, min fadlihi, e ɓural makko, ɗum woni ñalawma. Wa la'allakum, mbele onon, tashkuruna, oɗon njetta neemaaji Allah e jamma e ñalawma. Wadhkur, siftor, yawma yunadihim, ñande Allah ewni ɓe, fa yaqulu, o wiya, ayna shuraka'iya, hoto renndidiiɓe am, alladhina, ɓen, kuntum, ɓe laatinoɗon, taz'umuna, oɗon ngaaƴo. Wa naza'na, min ngitti, min kulli ummatin, immaade e kala leñol, shahidan, seede, seedanoo leñol muɗum. Fa qulna lahum, min mbiyana ɓe, haatu, ngaddee, burhanakum, hujja mooɗon, e ko kaalɗon e waɗdude e Allah goɗɗum. Fa alimu, ɓe nganndi, annal haqqa, goonga, fil ilahiyati, Allayankaagal, lillahi, ko Allah gooto ɗum woodani, la yusharikuhu, renndataa e Allah, fiihi, e Allayankaagal ngal, ahadun, hay gooto. Wa dalla, majji, anhum, ga maɓɓe, ma kanu, ko ɓe laatinoo, yaftaruna, eɓe pepindo. Allah wi, inna Qaruna, oo ɗoo gorko. Nani de, Qaruna. Kana, o laatinooma de, min qawmi Muusa, o jeyaa ko e yimɓe Muusa. Ƴeew tan, Qaruna ene sowe Muusa laabi ɗiɗi. Gadanel ngel ko ɓe ɓiɓɓe baaba. Ɗimmel ngel ko ɓe remmeraaɓe. Ni o waadi e Muusa. Fa baga, o bewi, alayhim, e dow yimɓe Muusa. O mawnikini, o toowi jawdi. Wa aataynaahu, Allah wi min kokke Qaruna, minal kunuuzi, e ngaluuji. Ma inna mafatihahu, haa coccirɗe magasinaaji makko. Latanu'u, ene teddana, bil usbati, e dental, uli, joomiraawal, quwwatin, sembe. Gelooɗi nani de, dental gelooɗi rondotono kine magasinaaji ɗi. Wiyaama ko gelooɗi 70, wiyaama ko 40, wiyaama ko 10, wiyaama ko wonaa ɗum. Id qaala lahu, tuma nde wiyanta Qaruna qawmuhu, yimɓe makko. Juulɓe bandiiko e mbiya mo, la tafrah, wata welto. Bi kasratil maali, sabu heewde ma jawdi. Faraha, weltaare, batarin, bewre. Bandiiko e mbiya mo ni. Inna Allaha, Allah, la yuhibbu, yiɗaa, al farihina, weltortooɓe, bi dhalika, weltaare bewre. Ɓe mbi Qaruna, wabtaghi, ɗaɓɓu, fima ataka Allahu, e ko Allah hokkuma e jawdi, ndaartu heen addaara, galle al akhirata, sakket. En nganndi neɗɗo so heɓi jawdi, o heɓi no heɓiri aljanna. Sa waɗi ndi jawdi ndi, bi an tunfiqahu, nafqaandi, fi ta'atillahi, e ɗoftaade Allah. Sa waɗi ɗum, a nani de tan a heɓa geɗal ma. Nani de bi an tasrifa umraka, pirlita nguurndam ma ɗam, fi mardati, e weleede rabbika, joome. Wala tada, wata oppu, nafsaka, fittaandu ma, min gayri khayrin, taw wona moƴƴere ngollata. Wata jaɓ accude fittaandu ma, taw wona moƴƴere ngollata. Fatasira, mbattina, yawmal qiyamati, ñande darnga, muflisan, aɗa siisira. Enen mbiyata aɗa waɗa seesi. Lima fil hadisi, Nelaaɗo Allah wi, igtanim khamsan, himmir geɗe joyi, qabla, ado, khamsin, joyi. Geɗe joyi so ngareema, golluɗe hade joyi goɗɗe ngarde. Shababaka, cagataagal ma ngal. Qabla, ado, haramika, nayewu ma. Nde ngonɗa suka tiiɗɗo, ka gorko, nde ngonɗa suka tiiɗɗo, ka debbo. On sa'a dewal Allah ene welana suka. Firlit ɗum e rewde Allah. Ɗum haala ka firtata. Wa sihhataka, cellal ma. Qabla ado suqmika, ñaw ma. Nde celluɗa hay batte a ala. Cellal ngal tinno wata wal ngal riddude aduna. Wat cellal ngal e dartude Allah. Faragaka, yewde ma. Qabla ado shughlika, sokla ma. Nde jewɗa dépasse ala e ma. A resani saka jibina. On ɗon waktu no way yewande ma sokla ala. Firlit ɗum kadi e dewal Allah. A nani wa ghinaka, ngalu ma. Qabla ado faqrika, basal ma. Nde jogiɗa jawdi. Allah ne addiri partout. Dartu hen Allah. Hade gasde mbiya sinno mi andino. Nani de wa hayataka, gurdam ma ɗam. Qabla ko adi mawtika, mayde ma. Fodde ko gurata ko. Fewtondire dartude Allah. Fewtondire tampande Allah. Fewtondire welnade Allah hade mayde jolde nimsa ara. Wa qila wiyama, al muradu ko muya bin nasibe geɗal. Al kafani ko kasanke ma. Wa mu'ani e nanide coggu. At tajhizi ko keblerteɗa. Jimowo wi, nasibuka mimma tajma iddaru kullu rida'ani tujriju fihima wa hannu. Ceerno o wi, nasibuka geɗal ma. Mimma tajma'u ko ndendinta. Addaharu ngurdam ma. Kulluhu kanu fof. Voyage uji ma tekkuɗi ɗi. A nani de kalisaje ma kewɗe ɗe. O wi woni hen geɗal ma tan. Rida'ani ko ngudon ɗiɗon. Tudriju fihima. Taggeɗa e nder gude ɗe. Wa hanuɗu e urdi ko watte ma ko. Ko joynoɗa gasi. Illa ko gardinnoɗa faade to Allah to. Ɗum ka tawyan ɗum ton. Amma ko gaccuɗa ga boowal ga, ala ko jeyɗa hen. E jokkuya. A nani de ɗum woni koɓe. A nani de o ahsin moƴƴin e yimɓe. Bi sadaqati e sakkade. Yimɓe makko ɓe mbimo yo sakko yimɓe. Kama ahsana Allahu, hono no Allah moƴƴiniri ilayka fewde e ma. Wala tabghi, wata ɗaɓɓu, al fasada, bonande, fil ardi, e leydi. La yuhibbu, yiɗa, al mufsidina, bonnoɓe. A nani de, yimɓe makko mbaajimo ɗiɗo waajuji, kanko Qaruna mo jaabo. Qala Qaruna wi yimɓe mum ɓe, innama utituhu, ko kirami ndiɗo jawdi, ala ilmin, ko sabu gandal indi gongal ɗo am ɗo. Bani Israila naaɓe caggal kay wana Haruna e Musa. Bani Israila pop, kanko ɓuri wawde tawreta. Awalam ya'lam, Allah wi mate o anda. Anna Allah, Allah qad ahlaka, halki. A nani de, Allah halki. A nani de, ɗum woni ko wi Allah halki. Min qabli, ko adi mo, minal quruni, leƴƴi. Man ɓen ɓe ganduɗa huwa kanum en. Ashaddu minhu quwwatan. Ene ɓuri mo sattude sembe. Wa aksaru jam'an. Wa aksaru ɓuri hewde. Jam'an rendinde lil mali e jawdi. Wala yus'alu, lamnetake. A lamnetake al mujrimuna, heferɓe. An zunubihim, ga bakkatuji maɓɓe. Fa kharaja Qaruna, yalti. Ala qawmihi, e yimɓe makko. Fi zinati, e cinke makko. O yaltide e batulaɓe makko. Kamɓe fof eɓe mbaɗɗi, eɓe cinkori wutteji kanŋe. Ɓe fof ko ɗum ɓe ɓorni. Ɓe ɓorni comtine mbiya harir. Eɓe e dow pucci, a nani de bam pucci. Pucci ɗi kadi ne cinka, omo yaha omo yiltoyo. Qala alladhina, wi ɓen, yuriduna, yiɗɓe, al hayata dunya, gurdam aduna. Ɓe mbi, ya layta lana, hananino min. Misla yeru ma utiya, ko hokka Qarunu, Qaruna. Innahu Qaruna. Ladu hazzin, ko joom geɗal, azimin, manngal. Ɗum ɗon kam ne hedde e meɗen. Joom jawdi rewdiɗo e mobilaji mum porɗi. Goto e men few welata ɗum taw ko kanum jeyi. Nani de ɗum woni ko heɓi ɗo yimɓe Qaruna. Neɗɗo watto hakkille mum ceerno. Walla feccani ɗum ko. Geɗe goɗɗe nan toon sa accani darde ɗe. Nema ko Allah waɗe ma ko a yawan nema o, sa yawi nema Allah e ma tan ka kalkotoɗo. Neɗɗo ma reno no fewi. Wa qala lahum, wa qala wi, wa qala lahum alladhina, wiyani ɓe ɓen, utul ilma, an hokkaɓe gandal. Yimɓe ɓe jaabi yiɗɓe mbi wiɓe hani no keɓa ko Qaruna heɓi ko ɓe mbi, waylakum, ha mon. Sawabullahi, baraji Allah to lakana, khayrum, ɓuri moƴƴande, Liman amana, wonande on gonɗinɗo, wa amala, golli, salihan, golle moƴƴe. Bima utiya Qaruna fi dunya, wala yulaqaha, heɓata aljanna mo jobdi mum woni ɗum ɗo, illa sabiruna, so wona muñɓe. Awwa, fa khasafna, min monni, bihi, e Qaruna, wa bidarihi, e galle makko, al arda, leydi. Fama kana lahu, alana mo, min fi'atin, e dental, yansuruna, ngal ne walla mo, min dunillahi, ga Allah. Wa ma kana, o laataki, min al muntasirina, omo yofto walla omo wallinoro, minhu, e muɗum. Qala ahlul ilmi bil akhbari, anduɓe kabaruji mbi, wa siyari, e siraji. Qaruna laatinoma a'lama bani Israila. Bani Israila fof, kanko ɓuri gandal, ba'da Musa wa Haruna. So Musa e Haruna ɓenni, fo kanko dati. Wa aqra'ahum lit tawrati. Kamɓe fo kadi caggal wona Musa e Haruna, kanko ɓuri wawde tawreta. Wa ajmalihim, kadi kamɓe fof kanko faɗɗi. Wa aghnahum, kamɓe fof kanko ɓuri ɓe alɗude. Wa kana, o laatino, husnu sawti, dane nene welno. Somo jannga ɗo tawrata, a heɗotomo. Fa baga, o bewi, wa taga, kadi o bewi. Wa atazala, o follodi, bi atba'ihi, e wondiɓe makko. Wa ja'ala Musa, annabi Musa natani, yo daari ene masdodira e makko, ene yaha e makko, lil qarabati, sabu bandiragal, allati, ngal, baynahuma, gongal hakkunde maɓɓe. Wa huwa, kanko Qaruna, yu'zihi, omo lorla Musa, fi kulli waqtin, kala waqtu. Musa ne maslamo, kanko mo lorla Musa. Wala yazidu, ɓeydanani mo, illa utuwan, so wona a nani de candallagal, wona walla mbiya utuwan mawnikinare, wa tajabburan, e candallagal, wa tajabburan, e dundariyankagal, wa mu'adatan, e anjeli Musa, wonande Musa. Kala nde Musa are makko, o ɓeyto ko mawnikinade e dow mum, o ɓeydo anje ɗum. Ɗum woni ko wi, hatta bana daran, ha o mahi galle. Wa ja'ala babaha, o waɗi damal galle ngal, min adh-dhahabi, e kanŋe. Damal ko udditta galle o saɗa naata, bafal ngal ko kanŋe. Wa daraba, o waɗi ala judraniha, e ɓale galle o, safa'ihu, kelle, adh-dhahabi, kanŋe. No njahiten famirde, enen keɓɗen ko karo, baɗɗo karo e galle mum fo yeeɓe. Kanko ko kanŋe o, o ɓami, o lomtini ɗe geɗe. A nani ɗum woni ko nani de, wa kanal malaw, kanal malaw, dental laatinoma. Min bani Israila, leñol maɓɓe, bani Israila naɓe, yaghduna, eɓe ndawa, ilayhi, fewde e makko. Ɗum ga enen ko non goruɗe. So ɓe pini, jawwali, jawwali. Wa yaruhuna, eɓe kirnda faade galle makko. Wa yut'imuhum, o ñammina ɓe, at'ama, ñamde. So ɓe ngari, o ñammina ɓe hara. Wa yuhaddisunahu, ɓe gona yewtande mo. Wa yudahikunahu, ɓe gona jalnude mo. Te miskino welata ɗum kala ko haali, taw joom jawdi ne jala ko haali ko. E nani de ni ɗum way. Qala Ibnu Abbas, Abdullah Ibnu Abbas wi, falamma nazalati zakatu, nden asakal jippima ala Musa e Musa. Atahu, qanani de Musa ari. Qaruna, Qaruna. Musa are Qaruna. Fa salahahu, o wadde Qaruna maslaha. An kulli alfi dinari. Musa wi ujunere men kalde kala. Ala dinarin wahidin, kokka hen men kalde wotere. Musa wi moni. Wa an kulli alfi dirhamin. Kala ujunere mbuɗu kalis danejo. Ala dirhamin, kokka mbuɗu woto. Wa an kulli alfi shatin. Kala ujunere dammol. Ala shatin, kokka Allah dammol goto. Wa kadhalika, kono noon, sa'iru geɗe, gedde, al ashiya'i, geɗe ɗe. Summa raja, o rutti, ila baytihi, to suudu makko, galle makko. Fa habasahu, fa hasabahu, konti ko Musa haali ko. Fa wajadahu, o tawi ɗum, shay'an, ko hunde, kasiran, hewde. Ƴeew jawdi ndi no wayi hewde. Ujunere dammol yo ittu ujunere gotol, kalde wotere. Ujunere mbuɗu kalis gande mbuɗu woto. Kono nde o naati o calcule kanko ko jogi ko, so itti ko jawdi ha heewi. No wayi alɗude. E ɗum woni ko ɓe. Ɗum fa wajada, o tawi ɗum shay'an kasiran. Falam tasmaha, newaki, nafsahu, fittandu makko, bi dhalika, e hokkude ɗum. Fa jama'a bani Israila. O rendini leñol maɓɓe bani Israila. Wa qala lahum, o wiyani yimɓe makko ɓe, inna Musa, Musa, qad amarakum, yamiri on bi shay'in, e hunde, fa ata'tumuhu, fa ata'tumuhu, ɗofti ɗon mo. Wa huwa, kanko, yuridu, omo yiɗi, an ya'khuda, nde o nanngata, amwalakum, jawɗeele mon. Hannde o yiɗi ko teettude kala ko njogiɗon. Qalat banu Israila. Bani Israila naaɓe mbi mo, anta kabiruna, an woni mawɗo amen. 600 000 neɗɗo. Omo waawi heccude fof. Alaa, ɓe mbiiri ko mawɗo tan ko batte ko kanko jogii huunde nde. Mi nani de, ɗum woni ko kaalanmi. Ngal ɗo gorbal yedda kam. Mbimi jogiiɗo huunde tan woni mawɗo. Mo alaa huunde yamirta, haɗata. So wiyaama ka mawɗo, miñan e jogii. Wonno jogorto kala ko haala mbiyeten ko patten kaari. So tawi manngu ko goonga mbiyata ko min waɗi. Ɗum woni ko. A nani de, ɗum woni ko wi. A nani de, ɓe mbi mo, fa murna, yamir min, bima shi'ta, kala ko njolaɗa, min mballuma. Qala, o wi, amurukum, miɗo yamira on, an ta'tuna, ngaddonoye en, bi fulanati zaniyati, debbo jinoowo maaniijo. Sunguru ba gonɗo nokku maani, ngaddoye mo. Fa naj'alu laha, mbaɗanen mo, ju'ulan, njeenaari, ala, e dow, an taqdhifa, o happa Muusa, Muusa bi nafsiha, e hoore makko. Ngadden debbo o wiya, Muusa fijje mum. Yew tan kaɗo haala bonka. An a waawa ittude jakka. Kono aɗa waawi yaltinde jawdi debbo mo feewaani nodde happa annabi Allah. Anndi kay ko waasde feewde. E ɗum woni ko wi. Ɗum woni ko wi. Fa ida fa'altu dhalika, so waɗi, so en mbaɗi ɗum, kharaja, yalta, alayhi banu Israil, leñol men fof yalta e makko. Wa rafaduhu, ngoppa mo. Fa da'awha, ɓe nelani debbo o ari. Fa ja'ala laha Qarun, keɗoɗe ko Qaruna waɗani debbo o. 1000 dinarin, 1000 men kalde. 1000 dirhamin, 1000 mbuuɗu kaalis daneejo. An to mbuuɗu men kalde wootere ronkama. O wi mo hokka debbo 1000 men kalde. 1000 mbuuɗu kaalis daneejo. Wa qila, konngol wi ala. Ja'ala laha, o waɗani debbo o. Ustan, ko aset min zahabin e kaŋŋe. Aset kaŋŋe hokki debbo o. Wa qila, wiyama, qala laha Qarun. Qaruna wiyani debbo o, ko kalantumami, umawwiluki, mi waɗma debbo galɗuɗo. Mi alɗinma. Wa akhluqiki, mi jilluma bi nisa'i e rewɓe. Condition, ala e dow an taqdhifi, kappa Muusa, Muusa bi nafsiki e hoore ma. A nani de, gadan janngo, ida hadara, so ari banu Israila, banu Israila ngol ɗo leñol. Falamma kana min al gadi. Nden janngo ari, Muusa tinani bone pewjaɗo. A nani de bajo tinani. A nani de jama'a Qarun. Qaruna rendini bani Israila leñol mumen fof. Summa ata ila Muusa. Kanko Qaruna o ari e Muusa. Wa qala lahu, o wi Muusa, inna bani Israila, bani Israila naaɓe, yantadiruna, eɓe cabbi, khurujaka, yaltugol ma. Li ta'murahum, an jamiraɓe, wa tanhahum, kaɗaɓe. Woni golle makko ko yamirde, woni golle makko ko hadde. Sa wi yimɓe nana ndendi yo ar o waɗa golle makko, ko hatta mo arde. Fa kharaja, tan Muusa yalti. Ilayhi, fa kharaja ilayhim Muusa. Muusa yalti e dow maɓɓe. Wa hum, kamɓe, fi barahin, eɓe e dingiral, min al ardi, e leydi. Fa qama fihim Muusa, dari hakkunde maɓɓe. Fa qala, annabi Muusa wi, ya bani Israila, e hey mon ngel ɗo leñol, man saraqa, kala gujjuɗo, qata'na, min taƴa, yadahu, junngo mum. Wa man iftara, kala kappuɗo walla feni, jaladnahu, min piya ɗum, samanina, 80 ɓoggol. Wa man zana, kala jinɗo, wa laysat lahu imra'a, joomum ala debbo, jaladnahu, min piya joomum, mi'atun, 100 ɓoggol. Wa man zana, kala jinɗo, wa lahu imra'atun, ne jogii debbo, rajamnahu, min mberlo mo kaaƴe, hatta yamuta, haa maaya. Qala Qarun, tan Qaruna ko ɗon lartanno. Qala Qaruna wi mo, wa in kunta anta, hay so ko an. Qala, annabi Muusa wi, wa in kuntu ana, hay so ko min waɗi ɗum. So mi waɗi ɗum tan ko sariya Allah rewete am. Qala Qarunu, Qaruna wi mo, fa inna bani Israila, ngol ɗo leñol, yaz'umuna, eɓe ngaaƴo, annaka an, fajarta, a fijji, bi fulanati zaniyati, debbo jinoowo mani a fijji e muɗum. Tan on wi mo ni. Qala Muusa, Muusa wi ɓe, ud'uha, nodde debbo o. Falamma ja'at, nden debbo o ari. Qala laha Muusa, Muusa wiyani debbo o, ya fulanata, e hey ma kaari, ana fa'altu bika ma yaqulu haula'i. Ɓeɗo ko kaali ko mi wadde ma ɗum. O wini debbo o. Wa azzama alayha, o mawnini haala ka e debbo o. Wa sa'alaha, o ñaagori debbo o. Billadi, yo haaldu on Allah. Falaqa, ceekɗo, albahara, maayo, li bani Israila, wonande ngol ɗo leñol. Wa anzala tawrata, jippini tawreta. E nani de, illa saddaqti, ya gonɗo e ko lamndimami ko. Fatadarakaha Allahu, Allah heɓɓiti debbo o, bi tawfiqi, e kawrangal muɗum. A nani de, ɗum woni ko ɓe. Fa qala, debbo o wi, fi nafsiha, e miijo mum. Ahadusu, mi fuɗɗa tawbatan, tuububuya. Nde lorlanmi Rasulillahi, Nelaaɗo Allah. Boneeji mbaɗmi e aduna ɗi. Nde ɗo darnde mi daro, mi rutto e joomam. Ɓuri moƴƴude kay ko mbaɗmi ko, mi watta heen happude Nelaaɗo Allah. Haala ka ko ni waɗi. A nani de, fa qalat, debbo o wi, la ala, en mbaddani ɗum. Ko ɓe mbi ko en mbaddani. Wallahi, barke Allah. Walakin kono ja'ala li Qarun. Qaruna waɗani kam ju'lan jeenaari. Ala e dow an aqdifaka nde kappatmami bi nafsi e hooram. En mbaddani hay huunde. Ko Qaruna o kam jawdi yo mi haɓɓe. Haala ka nani. Fa kharra Musa. Musa fukki sajidan ni sujjani Allah yabki ene woya. Wa qala Allah o wi kanko Musa nde o imme sujud. Allahumma ya an Allah. In kuntu so mi laatima rasuluka ko mi nelaaɗo ma. Fa aghdib li mi tikkinama de. Mette naate am de. Yoftonomi de. O wini Allah. Fa awha Allahu ilayhi. Allah wahayi e makko. Inni min Allah amartul arda mi yamiri leydi ndi an tuɗi aka nde ɗoftoto ma. Fa murha yamir leydi ndi. Bima shi'ta kala ko joloɗa. Fa qala Musa, Musa wi, ya bani Israila. E hey mon leno bani Israila. Inna Allaha Allah de ba'asani o neli kam ila Qaruna fewde Qaruna. Kama ba'asani hono no nelirno kam ila Fir'auna fewde Fir'auna. Faman kana kala latiɗo. Ma'ahu ene wonde Qaruna yiɗi ko heddodade e Qaruna. A nani de, falyalbus yo joomun heddo makanahu darnde mum. Wa man kana ma'i, kala gonduɗo e am, falya'tazil yo follo iwa to Qaruna woni to araga ngol miga. Fa atazalu ɓe polli, falam yabqa ma'a Qaruna, heddanake e Qaruna illa rajulani so wona worɓe ɗiɗo. Summa qala Musa, Musa wi, ya ardu e hey ma leydi, khudhihim fotɓe. Leydi nanguɓe, fa akhadhatum leydi ni nangiɓe. A nani de ɗum woni koɓe. Al fa akhadhatumul ardu, leydi ɗi nangiɓe bi aqdamihima pele koyɗe maɓɓe muti. A nani de ɗum woni koɓe ha pele koyɗe maɓɓe muti. A nani de, summa qala Musa wi ya ardu. E hey ma leydi khudhihim fu nanguɓe. Fa akhadhatum leydi ndi foɗiɓe ila rukabi hay tikkoppi. Summa qala Musa wi ya ardu e hey ma leydi. Mbimi khudhihim nanguɓe. Fa akhadhatumul ardu leydi ndi foɗiɓe nangiɓe ila awsadi ma dadorɗe maɓɓe. Summa qala Musa wi, ya ardu e hey ma leydi, khudhihim nanguɓe. Fa akhadhatum leydi ndi nangiɓe ilal a'naqi ha daɗe maɓɓe. Ashabu wondiɓe makko. Fi kulli dhalika ɗum fof, yatadarra'una eɓe lorlikino ila Musa fewde Musa. Wa yunashiduhu Qaruna. Qaruna ene wadda mo ne wiya mo Allah warrahim. Musa acciram Allah e enɗam. Qaruna ne wiya ni. Taqila ha wiya. Innahu kanko nashadahu o waddi Musa e Allah. 70 marratan laabi 70. E Musa acciram Allah e enɗam laabi 70. A nani de, ɗum woni koɓe. 70 marratan wa Musa, Musa. Fi dhalika e ɗum ɗon. La yaltafitu ilayhi, yeccitta ko e makko li shiddati ghadabi, sabu tikkere makko way sattude. Summa qala Musa wi ya ardu e hey ma leydi. Khudhihim nanguɓe. Fantabaqat alayhim tan leydi ndi moɗi ɓe. E nani de subaka fof maɓe pini. Eɓe tello toon fodde darnde sagata. Ɓe jettoyta ko luggendi leydi ndi. Ko haaɗi to so wona ñande darnga fawe darade. E nim tan woni ko haalata. Ɗum woni ko jokkitta a nani de. E qissa o waɗi yaha. Wa asbaha tamannaw woɗaɓe makanahu nokku makko bil amsi e hanki. Yaquluna eɓe mbiya wayka ko goonga. Anna Allaha Allah yabsutu ene yajna. Arrizqa arsuku liman yasha'u mo jola. Min ibadihi e jiyaɓe makko wa yaqdiru omo ɓittina mo jola ɓittinde. Lawla ko hadi amanna Allahu nde Allah moƴƴanta alayna e amen. La khasafna, nani de alina e amen. La khusifa, o monneteno bina wondude e amen. Way ka ko goonga annahu ko woni fi. La yuflihu maletaake al kafiruna heeferɓe. Tilka daru on ma galle. Al akhiratu gonɗo laakhara hono aljanna. Naj'aluha miɗen mbaɗa galle o. Lilladhina wonande ɓeen. La yuriduna ɓe njiɗa. Walla mbiya ɓe muuyani. Uluwan mawnikinaade fil ardi e leydi. Wala fasadan wana bonande. Gollude golle bonɗe. Wal aqibatul mahmudatu battane jettaali. Lil muttaqina woodani hulɓe. Rentiiɓe leepte Allah. Ngolli golle moƴƴe. Man jaa kala gadduɗo. Bil hasanati e moƴƴere. Falahu ene woodani mo. Khayrun ko ɓuri moƴƴude. Minha e ko addi ko. Wa man jaa kala gadduɗo. Bis sayyi'ati e gollal bonngal. Fala yujza yoɓetaake. Alladhina ɓeen amilu golluɓe. As sayyi'ati golle bonɗe. Illa so wana. Jazaa njoɓdi ma kanu ko ɓe laatino. Ya'maluna eɓe ngolla. Allah wi inna alladhi on Allah. Farada jippinɗo. Alayka e dow ma. Al Qur'ana Qur'ana. La radduka ko duttinoowo ma ila ma'adin to ruttorde ma. Ɗum woni ko wi. Qul wi rabbi joomam. A'lamu kanko ɓuri anndude. Man jaa mon adda bil huda e peewal. Wa man e on huwa kanum. Fi dalalin ene majjere. Mubinin feeñde. Allah wi wa ma kunta a laataaki. Tarju aɗa jorti. An yulqa nde werlete. Ilayka fewde e maɗa. Alkitaba deftere Qur'ana. Illa kono deftere nde a hokkama nde. Rahmatan sabu yurmende. Min rabbika immorinde to joome. Fala takunanna wata laato. Zahiran ka ballo. Lil kafirina wonande heferɓe. Ala diine ne diine maɓɓe. Alladhi on diine. Da'awka mo ɓe noddatuma ilayha fewde e mum. Wala yasuddunaka. Wata firlite. An ayatillahi. Ga ayeje Allah. Ba'da caggal. Id unzila nde ɗe jippina ilayka fewde e maɗa. Wadu unnasa noddu yimɓe. Ila rabbika fewde e ngotimpagu joome. Wala takunanna wata laatoɗe. Minal mushrikina. Anani nde aɗa jeeya e heferɓe. Wala tad'u wata rew. Ma Allahi wondude e Allah. Ilahan Allaɓe akhara woɗɓe. La ilaha deweteɗo ala. Illa huwa so wana kanko. Kullu shay'in kala hunde. Halikun koko halkoto. Illa so wana wajhahu zati Allah. Al hukmu ñawore siyore. Lahu ko Allah wodani. Wa turja'una oɗon duttine. Ilayhi fewde Allah. Bin nushuri e immitinede on min quburikum e goɓle mon. Makkiyatun wa hiya 69 aya. Bismillahir rahmanir rahim. Bismillahi ko inde Allah. Arrahmani ko inde Allah. Arrahimi ko inde Allah. Allah wi alif lam mim. Allahu a'lamu bi muradihi bi dhalik. Allah wi a hasiba mata sikkan. Annasu yimɓe an yutraku nde ɓe goppete. An yaqulu batte ɓe mbi tan amanna min gonɗini. Wa hum tawa kamɓe wi ɓe gonɗiniɓe. La yuftanuna ɓe jarribtake ɓe kumpittake. Batte a wi ka julɗo. Allah wi ɗum tan kay accatama. Ma o jarribo ma kay. O ƴeewa ko jarribto ma ko holno wayata. Ala fo ɗo addirta. Adda hefere o adda koddiɗo bonɗo e ma. O hokkuma geɗe goɗɗe. Ha cikka l'islam ko gajati. Tawa noon woni koye ƴewdema. Allah wi wa laqad fatanna. Wallahi min jarribima. Alladhina ɓen min qablihim adinoɓe ɓe. Fala ya'lamanna Allahu. Ha Allah feññinira gandal. Alladhina ɓen sadaqu gonɗuɓe limanagal munen. Wala ya'lamanna. Ha Allah feññina alkadhibina fenɓe. Am hasiba mati sikkan. Alladhina ɓen ya'maluna sayyi'ati. Ɓene golla golle moƴƴe goofi. An yasbiquna nde ɓe daɗata min. Ɓe daɗata min. Sa'a boni ma no nde ñawore yahkumuna hunde ɓe ñawata. Man kana kala laatiɗo. Yarju ene huli. Liqa Allahi hawroyde Allah. Fa inna ajala Allahi ay ajal lajal ngal Allah dotti. Bihi e hawrude makko. La atin lajal ngal ko ngal garowal. Woni ko gonga tan. Fal yasta'idda lahu kulɗo ne hawroya e makko o. Yo heblo ko no hawriroyi e Allah. Wa huwa samiu. Allah woni nanowo. Al alimu ganno. Wa man jahada kala mo haɓa. Fa innama yujahidu. Jomum haɓana li nafsihi ko hoore mum. Inna Allaha Allah la ghaniyun. Ko galo jondiniiɗo. Anil alamina, ga yimɓe e jinneeji e maleykaaji e ko ɓe ndewata mo. Walladina, ɓeen, amanu, gomɗinɓe, wa amilu salihati, golli golle moƴƴe. Allah wi, lanukaffiranna, mamin cuur, anhum, ga maɓɓe, seyyi'atihim, gol bonɗi maɓɓe. A nani de, wala najziyanna, mamin joɓɓe, ahsana, ko ɓuri moƴƴude, alladi, ɗen golle, kanu, ɗo ɓe laatino, ya'maluna, eɓe golla. Allah wi, wa wassayna, min basiyima, al insana, neɗɗo, husnan, moƴƴere, bi walidayhi, e jinnaaɓe makko ɗiɗo. Sababu nuzuliha, addani jippogol oɗo aaye. A nani de, wa hiya, wa ayatu Luqman. A nani de, e aaye gonɗo suratu Luqman. Wal Ahqaf, e aaye gonɗo suratul Ahqaf. Ɗe jippori ko batte huunde wootere. Hol huunde nde? Anna Sa'd ibn Abi Waqqas, sahaba annabi biyeteeɗo ni. Oɗo jeyaa koye 10 wiyaaɓe ne naata aljanna gila ne ñuuri. Omo jeyaa heen. Radiyallahu anhu. Ge o haali kisi, Yalla wela mo. Ahadul asharatil mubashirina bil janna. Gooto e 10 weltiniraaɓe aljanna gila ne nguuri. Ngam mbiɗa anndi tan adresse waawa ɓurde ɗum. Cité ma tan ko aljanna paaɗa. Ko njiɗɗa fof fewnu. Waawa diwɗe ɗon. Wa sabiqina, eɓe njeyaa e, omo jeyaa e adiiɓe. Ilal islam, e jabdil islam. A nani de, alat wondi. Ummuhu, yummakko. Yummakko wondi. Yumma o wiyete Hamnatu bintu Abi Sufyana. Ni yumma o wiyete. Nden o jaɓi Allah. Yumma o wondi Allah ta'kula ñaamata. Wala tashraba yarata. Wala tastazillu naatata e ɗofdinta ko bi saqfin e mbildi. Hatta tamuta haa maaya. Aw yakfura, walla Sa'adu, aw yakfura Sa'ad, walla Sa'ad yedda bi Muhammadin e Muhammad. Jaɓata Allah, o ñaamata, o yarata, o wonata e ɓumri, haa o maaya walla ɓiyi ko o acca nelaaɗo Allah. Fa aba Sa'ad, Sa'ad sali an yuti'a haa nde ɗoftoto yumma o. Fa sabarat, yumma o muñi. Salasata ayyamin, balɗe tati. La ta'kulu, o ñaamata. Wala tashrabu, o yarata. Wala tastazillu, o naatata les ɓumri. Ta ghushiya alayha, haa yumma o faɗɗi. A nani de, fa ataha, waare yumma o. Wa qala laha, Sa'ad wiyani yumma o. Wallahi, barke Allah, law kana laki, sinno ene woodanma, mi'atu nafsin, 100 fittaandu, fa kharajat nafsan nafsan, 100 fittaandu ndu yaltiri wooturu wooturu, ma kafartu bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Min o Sa'ad, mi wona jeddoowo nelaaɗo Allah. Haa ni no taw wona fittaandu wooturu jogiɗa, jogiɗa ko 100 fittaandu. Ngona e caɗeele fittaandu ɗin njaltira gootel gootel. Haɗi ngasa maaya, ɗum addanta kam yeddude nelaaɗo am. Wa in shi'ti, sa jolaama, nene, fa kuli, ñaam. Wa in shi'ti, sa jolaama, fala ta'kuli, wata ñaam. Ɗum ɗo ko haaju ma. Falamma ra'at dhalika. Nden yumma o yiino ɓiɗɗo o waye nelaaɗo Allah. Akalat, tan o ñaami. Nan tan o ñaami. Fa nazalatil aya, aya o jippi. Nani noon yehi to nelaaɗo Allah, annduɓe mbi, o ñaagi nelaaɗo Allah yo ñaagano mo Allah, yumma o nde wontata juulɗo, yumma o maayani sana jaɓi Allah. Nani waɗi ɗum. Wa in jahadaka, jinnaaɓe ma ɗiɗo so kaɓe ma, li tushrika bi, haa ndenndidina e am min Allah, ma laysa ka ko alanaama ilmun ganndal bihi e mum. Yumma e bamma, wurtuma e ko feewani. A nani de, ɗum woni koomi. Ɗoftoɓe e waddude e Allah goɗɗum. Yumma wima ya wontu keefeero. Bamma wima ya wontu keefeero. O wi wata jaɓ. Marji'ukum, ruttorde mon, ilayya, fewti ko to am. Fa unabbi'ukum, mi feññinana on, bima kuntum, ko laatinoɗon, ta'maluna, oɗon golla. Walladina, ɓen, amanu, gonɗinɓe, wa amilu salihati, golli golle moƴƴe, lanudkhilannahum, mamin nannuɓe, fi salihina, e moƴƴuɓe. Allah wi, wa minan nasi, ene e yimɓe, man yaqulu, ɓe ne mbiya, amanna billahi, min gonɗini Allah. Fa idha uziya, so joomum lorlaama, fillahi, e Allah mo wi o, ja'ala, o waɗa fitnata, leepte, annasi, yimɓe ɓe, ka azabi, hono leepte Allah, ka azabillahi, hono leepte Allah. A waawi da jaɓi Allah, tawa lor iwani e yimɓe faade e ma. Jooni noon mo biiɗo jaɓi Allah, So lorlaama, leepte yimɓe ɓe ɓura sattude e makko haa ɓura leepte Allah ɗe. Ɗum waawa a nanii de ɗum, ko ɓernde hiɓindaaki tan. So ɓernde ne hiɓindii ko hay huunde. A felliti yiɗde Allah, felliti huccondirde e Allah. So ne laaɓe ma, huunde fof Allah hollete. A duwoto o saloo jaabaade. O ɓama añɓe ma, o wuurta e ma. O wuurta e ma ñabbuuli. O wuurta e ma caɗeele kala. O tappiso ma, waɗa fof omo ƴeew ma. Ɓe nanii de, battaade wiya aɗa yiɗi Allah tan jam ara. Alaa ɗoon jam yaawaani arde. Wala in jaa, wallahi so woodi arde. Nasrun, ballal wonande juulɓe, min rabbika, immaade to joome. Juulɓe ɓe keɓi huunde. La yaqulanna, ma heeferɓe mbi, inna minen kunna min laatima ma'akum onon min ngondi. Fil imaani e limanaagal. Fa ashrikuna, ndenndidine min, fil ghanimati e jawdi keɓnon ndi. Allah wi, awa laysa Allahu. Mate Allah siforaaki bi a'lama, kanko ɓuri anndude. Bima fi suduri, ko woni e nder becce al alamina winndere. A nanii de bala. Wala ya'lamanna Allahu, haa Allah feññina, alladina ɓeen amanu gomɗinɓe. Wala ya'lamanna, haa Allah feññina almunafiqina naafigeeɓe. Wa qala alladina wi ɓeen, kafaru yedduɓe, lilladina wonande ɓeen, amanu gomɗinɓe. Heeferɓe mbiyana juulɓe, ittabi'u ndewe sabilana laawol amen. Ngare ndewe diine amen. Wal nahmil min ndondo, khatayakum bakkatuuji mon son ndewe amen. Wa ma hum, Allah wi nana kamɓe, bi hamilina eɓe ndondo, min khatayahum, e bakkatuuji ɓe ɓe mbi eɓe ndondano ɓe min shay'in e huunde. Innahum kamɓe, la kadibuna ko ɓe fenɓe. Wala yahmilunna ma rondo asqalahum maɓɓe ndondo. Asqalahum teddele maɓɓe. Wa asqalan e teddele. Ma'a wondude asqalihim teddele maɓɓe. Wala yus'alunna maɓɓe lamnde yawmal qiyamati ñande darnga. Amma kanu ga ko ɓe laatino yaftaruna eɓe pepindo. Wa laqad arsalna. Allah wi wallahi min neli Nuuhan tawde e yimɓe makko. Duuɓi makko ne njaara duuɓi 40 walla ko ɓuri ɗum. Fa labisa Nuuhu ñiiɓi fiihim e nder yimɓe mum ɓe. Alfa sanatin 1000 hitaande. Illa 50 aman so wonaa duuɓi 50. Ɗum woni o waɗa e yimɓe makko duuɓi 950. Ɓe calii jaɓde Allah. Ɓe penni mo. Fa akhadhahum nanngi ɓe at-tuufaanu ilam. Taafa bihim, ilam ɗam yiile maɓɓe. Wa alahum, toowe dow maɓɓe tan fa ghuriqu ɓe njooli. Wa hum kamɓe zalimuna ɓe tooñiri ko'e maɓɓe. Waddude Allah goɗɗum. Fa anjaynaahu, Allah wi min ndanndi Nuuhu, wa ashaaba safinati, e wonɓe yimɓe makko, wonduɓe e makko e laana. Alladina ɓeen, kanu ma'ahu, wonduɓe e makko fiha e laana. Wa ja'alnaha, min mbaɗi yooleede ɓe nde, ayatan ko teskuya, lil alamina, wonande winndere aroore caggal maɓɓe. Minan naasi wa in asaw rusulahum, wa asha Nuuhun, Nuuhu wuuri ba'da tuufaani, caggal ilam ɗam, 60 sanatan, duuɓi 60, aw akthara, walla ko ɓuri 60, hatta kasura nnaasu, haa yimɓe keewi. Wadhkur Ibrahima, jangto Ibrahima, idh qala li qawmihi, tuma nde o wiyanta yimɓe makko, u'budullaha, ngottiɗine Allah, wattaquhu, kule Allah, dhalikum, wottiɗinde Allah, hula Allah, khayrun lakum, ɓuri moƴƴande on e ko ngonɗon e mum e rewde sanamuuji. In kuntum, son laatima, ta'lamuna al khayra, oɗon nganndi jam, min ghayrihi, immaade e ko wonaa jam. Sadaqallahu al azim.